Musibe te dubi hedi beranda ngurdam yibi yankobi titondi TV rewintobe Kaabaruuji der titondi TV ya engati e Kaabaruuji men en ngumurdo e Dakar njeen tuntu Qatar non mo Khalidou fof hakilaji fof ngarat koy coupe du monde dum non sikiala en garat e pool mo Senegal jaya o en wayno ko Pays-Bas e Equateur Senegal undu de Qatar dum non don pool en rodo sahaw mo dibi jibaade ni fiwi ne tawno ko hande Senegal fettituno e ben be gananda orma kanyum ngoni Qatar ina wayno Senegal barode de lappibe fodde tati e gotil kono non dum fo e wade non hande Pays-Bas fettituno e Equateur ina wayno be baddi ko ndiga woni 0-0 non so tawi en jewi to bangue point ngaji Pays-Bas ne jogi 4 points Equateur ne jogi 4 points Senegal jogi ko 3 points Qatar jogi ko 0 points dum non hunde dey match Senegal o do payado hakuno mon me Equateur sikiala enen fof njaguden wonde ko Senegal tan foti lapude so tawi be lapani match o jiboto mabbe ne tawno so woni ndiga ene wayno ko Equateur yaara ne tawno be kebato ko 5 points dum non Pays-Bas kanyum ne so tawi wadde Qatar haysino ko ndiga heba 5 points nden non ko Pays-Bas wonata hore Equateur rew hen dum non eden gandi e der pool fof ko dido njaltata ido be njodo dum non eden gandi Senegal kanyum kay fotani wiide ni yilo e odo matinil foti tan ko yilade hen victoire ne tawno ko kanyum jigi dum ngam jodoro 6 points so tawi Pays-Bas wadde Equateur 0-0 nden Senegal wonata tete pool mum dum non ene damina ma Senegal won set pool o hande non ene wayno match o enen kala en jiri dum ne yari ni ene sifori ni won wibe wonde Equateur kay on a 3-1 Senegal foti fiide dum ne tawno hande sa jiwi Equateur e Senegal a jiwi zuruji gonde der Senegal di ne bay andede der aduna o ni e Senegal equipe mo jogi o ha woni champion d'Afrique dum non eden gandi kay ala equipe mo Senegal ronki fiide won wibe non se tawi en ji premier match o yari ni ko problème coaching dum non ngol do lawol be bi wonde sigrigi saburi ne tawno ben be gandanda hore ma woni joddinobe e bambe ko ben Aliou Cissé yaltini dum non ene wayno o hedima Senegal di kon non en ji wonde Elimane nanado deuxième mi-temps to match woni heddi ko hewani ne fewi kanyum e Bambo Dieng ya ene wayno de bit men battindi do o ko on mo ngana dawre mako kanyi woni Elimane Ndiaye ko to mako umri odon balde tigrigi ko baddo hen dole mako o den hatan mako o itti dum mo wada dribble ha o itti be kam fobe labe cer den woni non no namdi ti balo tiagal no passi dum o passi dum on mo ngana dawre mako kanyi woni ya Bamba Dieng ya wada chakuji he ko bi patam lami jo kadi ko bi garudo e joie senegalais di fof ne fotiria dum non sikiala odo match pado de hakune men Equateur dum non yobe pam wonde Equateur wona equipe tokoso equipe mawdo hande Equateur so tawi wawi huccindirde e Pays-Bas wadde mom 1-1 firti wonde ko Senegal wotobe njatir hen tiagal kadi aussi wotobe peccu sikke kay ya sikiala ko equipe mawdo be kawrata Equateur wona equipe tokoso ne tawno coupe du monde odo di ene heewi surprise aji gondi hen hande equipe tokoso ala hen ne tawno ene wayno football kanyum de fagitan wonde e ndido leydi tigrigi e jomel meda yaade so jehi hika ene gasa taw ngadrani equipe wala fawaki tan wonde e ndido leydi en ro non tuma jomel so jehi tan ko lappeto nobe kono joju ju fof ene change jourudi di ne change dum non haysinos day wonde inde leydi di changeani equipe o ko men wayu change de handi neno dum non kala equipe mo kawrata wat hen fulama mbada hen fayida ma mbawa danje fartange gagnade tigi nganda kadi peuple fof ene heedi tiagal ma dum non equipe national mondeur leydi mbray wiide wonde ala gagnou tiagal ne Senegal namdi yo on na lenke mo ngana dawr ma woni biete do kiwin biz ne yimata barode de ne tawno no yimi barode de ener coupe d'Afrique do bennudo woni manore maunde ne tawno barode de ko dum di ene sabi habe ngartiri arara yo dum non Senegalaji di fof mbi wonde kiwin biz ko kiwin jikdo Senegalaji di hadi non kiwin ne jigi Senegalaji di yo
tinno yim hen barode de mbele barode de en beedo jogade choftal e daro do coupe du monde gonado e dow majum o wiide kanko mo yim barode de kono non alay sago yaade e condition non alay sago yusndur on mo ganada or ma kanyim yimi ya barode de wada supprimer njimri mum di e der internet o ne hande nien o funno e yimde barode de dum non yidi haldran wonde ko yusndur fotani yimde barode de ne tawno yusndur ene yimbe ben biyo wonde kala ko yimi sorena ki tan ko tiagal hewi yatirde dum non ki bis mbele wana dum woni ko yidi wiide mbele wana dum woni ko yidi halde dum non internet uji di kewdi bi wonde yusndur foti ko daldude sukabe be ne tawno e be biyo wonde so dole donki yo dole keppo haari won keblaade ene bawi hebbaade dum non yo mobe be nja jonciyo won wiibe kadi tigrigi kiwin bis fotani halde ka don hala ne tawno yusndur hande ko kanyum Allah rokki kanyum tammi musique o e jungo mum ko kanyum ni roi di mbalax dum non mo foti rokkude respect jinnado makko yusuma jigen ndur ne tawno yusuma jigen ndur ko faro afrique ko faro senegal fofne fotiri e yeso enquêteur uji di kanko Ahmed de Cissé o wi wondo halani o wadani ko boni o wi o wonno ko ya janginde te kadi ko demgal wolof ngal o janginta ne handirta ni an ne tawno ko dum woni ko yimbe hewbe nanata o monato division spéciale cybercriminalité o jaggira ko pornographie verbale outrage à la sacralité des lieux de culte hanki alchemiste haw huchindirno e procureur emin ciftonoro on Ahmed Cissé ko kanko de woni hande nanateedo e der réseaux sociaux je tiagal tigrigi ne jamra porti odon plainte ko ben de njamiri wonde yo fowe e jungo hanki e alchemiste hay actuellement non do gonde do o mona e juude e dadibe ene jiya ko addi ka don hala woni haluluji di o hewi yaltinde di gandanda hore ma wona haluluji moddi e der dine l'islam moddi kadi e der leydi wiyetende wonde ko Senegal ngam e der jumaaji di yo yimbe be njangin yimbe be préservative ko ndende woni ne jambra noddimo halanimo wonde dido haluluji di o halata moddiani e der société o dum non be cikki wonde ma wadaci dum e lemado ko neno buri wadde rakaju kanko Ahmed Cissé tiagal dum do non kanko Ahmed Cissé o jabima mabbe o wi wonde telephone makko e connexion makko wona kambe e jeydum dum non woto be tampinmo noddali ngam halande mo wonde yo dacci dum wala yo jaggudum be pamridi dum don ko dum de sabi wa jamra wadi saisir procureur dum non ha pari wi wonde yo wad yobe bat fere ko buri yawde ya chaade be mbado mo arrete wiyete ko Fadilu Keita ko frère e ben be gandanda orma woni gendarme be wotbe disparaître o yonnani non darnde e gendarmerie e dedon gede ha buri tentude on mo gandanda orma ko kanyum woni général Moussa Fall sabu kala ko wawi kewde e der majjere be don no dum humpanimo o mo andine yimbe be frère makko biyetedo wonde DJ Badji ko neddo modjo kadi ko neddo mo gandanda orma baddo respecté golle mum jiddo leydi ndi patriote tigrigi kadi ko neddo jogido professionnalisme e der gollal ngala gollatangal o wi non kanko buri metude mo fof ko tiagal ne beedo majjinde ya gendarmerie ne darori heni wonande don darde fonno wonde darde mum ne tawno majjirede e ido be gandanda hore ma gollotobe golle paayo dinde e der leydi ndi won ko fonno wonde darde mabbe taw wonani hen o wi dum non ko hunde metide mo ne feewi dum non gendarmerie ko buri yawde e yaachade foto ko yaltude labbitina gede de halaba cerre ko kanko Fadilu Keita de andini dum don e der jaynde biyetedo Senegal 24 eden kala e dadido